Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande, windande wattore 12 Dental Dina TV. hande oɗon janga ga mawɗo e ga tokoso, ga mawɗo e ga tokoso. Hewani kono ene heewi a tinani, ene ɓalli yeeso ma tan a wiya ga mawɗo ga tokoso, ga mawɗo ga ala. Ko wi ga mawɗo ƴeewa ga o no windori bindira noon, ƴeewa ga tokoso o no windori bindira noon. E jogo noon ga goɗɗo kadi ne woodi goɗɗo to wonani wayi tokoso o, on nani. Joni noon windande 12 nde Dental Dina TV nani. An mo jeeyano ko jiɗa jeeyede heno, jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal jenta hen ngara jangde. Jangowo ko ballowo balleteɗo, wadde ngara annene jaha Wave ma walla Orange Money ma walla Western walla Monogram ma, ƴetta hen doole ma, nanna 77 906 80 jingere ma e wallere ma. Tawa aɗa walle anne wallu, aɗa jingane anne jingu. Aɗa gandi min jeeya courant, min jeeya wifi, min jeeya connexion. Ko ɗum saboto hanon ha jangon. Portable so boni min ganda hen, kala ko boni mamin ganda hen. Nafata noon ko onon wonɓe hen ɓe ndendon ɗum, jingon ɗum, goto kala waɗa hen fodde mum nde renda wona e gotel. So hunde yiiɗi soodede taw ne ɓalli en, tawa eɗen mbawa jangude normal. Yo Allah hokku en nande famde. Bisimillah, naten jangde. Hande ko windande wattore 12 ala ko jangaten so wona ga mawɗo, ko ni wayata. Ala ko janguɗen so wona ga tokoso, ko ni wayata. Wadde jangu ga mawɗo, ƴeewa no windori ni, bindira ɗum noon. Sa jangi noon ha wawi, ƴetta ga mawɗo o, nawana deftere ma, kuɗol ma nani, mbañutoɗa ɗo ga mawɗo o. A jangi ha wawi kadi garana ga tokoso o. Aɗa janga ga tokoso ha ganda a ɗiggini, ƴetta ga tokoso o, gadda e deftere ma, kuɗol ma nani, deftere ma nani, ƴetta kuɗol ma, binda ga tokoso ha ɗigga. On saha noon ganda ko ɗo woni ga mawɗo, ɗo woni ga tokoso, ɗum ɗo ko ga tokoso, ɗo ga tokoso. Ɗo noon ko ekko no mastirte hollanma ɗo: ga, ge, gi, go, gu. Kono an ɗum ɗo umminanima, kay o watti ɗum ɗo ga, ge, gi, go, gu. Ɗum ɗo ko ha tan ganda no masirte, kono masɗeɗe potani ni. Kono ɗum ekko tan ha ganda ekko seeɗa, o holluma tan ha ganda masɗeɗe ko ɗe joyi tan. Wodi ko a, wodi ko e, wodi ko i, wodi ko o, wodi ko u. Ɗo fooɗani. Saɗa fooɗoya noon, mbaɗa ɗiɗi a pooɗa, ɗiɗi e pooɗa, ɗiɗi i pooɗa, ɗiɗi o pooɗa, ɗiɗi u pooɗa. Ɗum ɗo ko ha tan ganda ko masɗeɗe jangata ɗum. Ga ɓolo o ɗo jangotako, a ɓolo jangotako, ko maɓe ndenda. Mbiya ga, mbiya ge, mbiya gi, mbiya go, mbiya gu. A faami? Nani, ga, ge, gi, go, gu. On paami ɗon? Wadde windande wattude 12 ala koye janguɗen hen so wona ga mawɗo e ga tokoso. Ɗo so ɗiggi, andu hankadi a serti e majjere wiyetende ga mawɗo e ga tokoso. Ko jangete hen e hewde wutan ko ga mawɗo e tokoso kasi. Ɗo woni goo, ɗiɗi, mangal, tokosal. Ɗo tan mbimi ya haat, jangana kam ɗo, mbawana kam ɗo. Seɗen jangoya taw hankadi a andi ga mawɗo so windama, tokoso so windama aɗa andi. Goɗɗo noon ne woodi taw wona baɗo ni. Goɗɗo ne woodi taw wona baɗo ni. O wiya ko sa winda 9, ay 9 no windoto 9 no wayata ni, ko ni o iswade ni. Ay no 9 oɗo wayni.
ga goɗɗo ko ni wayi ga goɗɗo ɓe ko ɗon nofni on paami ɗon o kay ko ni wayi oɗo ko ni wayi goɗɗo o no ɓe ko suwa ko ɗon nofni ngandi paamide ha gandon ɗum gila law hade mon juumoyde e hade mon juuɓe yaade jiyon goɗɗo no windi toon goɗɗo mbaɗo nofu woni mbiya ala wona ga ko ga tigi won toon on nani joni noon ga mawɗo ga tokoso ga mawɗo ga tokoso ɗo noon ha jumalaɗo caggal noon no janguɗa ha mbawɗa ɗo a andi ga mawɗo no windirte no jangirte a andi ga tokoso no jangirte windite hankadi on gara pijaɗo ga gara pijaɗo ga ge gi go gu kajiɗe fodde ɗiɗi mbatta ɗo mbiya ga kajiɗe fodde ɗiɗi mbatta ɗo mbiya ge kajiɗe fodde ɗiɗi mbatta mbiya gi kajiɗe fodde ɗiɗi mbatta mbiya go kajiɗe fodde ɗiɗi mbatta mbiya gu tare fijje pijaɗo aɗa fijja ɗo aɗa ekkitoro ɗo sa aroyi hen tawa kay ekko ma ɗo ngo wallimo no feewi kono wani foti noon ɗo ko har ganda ko ekko ngo tan waɗa maɗa seeɗa ko aɗa ngabbira kono an himme ma e haaju ma ko ɗo haaɗi ga mawɗo ga tokoso ga mawɗo ga tokoso onon mbi on jiyata bindi hoto keñeɗe ko bindi jangoton ganda no ga mawɗo windirte ganda no ga tokoso windirte ko bindol jangata wona haala a jangani haala taw an ko bindol gonɗa e wallede ha ganden no ga mawɗo windirte ha ganden no ga tokoso windirte hankadi wona a andi ga mawɗo no windirte a andi ga tokoso no windirte anna ekkitoɗa ɗum e nder kuƴol ma e karne ma ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawiɗo jangon ɗigga numéro mon nani 77 906 14 81 jiɗɗo yaade WhatsApp to ndewaɗo gara kaala indema yettode ma ko ɗo ɓuranma noon wonde Dental Dina TV jiɗɗa wonde wonɗo gotum sa woni ɗo bisimilla ma jiɗɗa noon ko yaade lesto to jangete to gara 77 906 14 81 jaha toon ɓallo ma toon on paami ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon ga mawɗo ga tokoso so ɗiggi gandal heɓama ko musidɗo mon giɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam